Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Jalli, yaafo ɗum, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. Eɗen njiɗi tarde ɗo nde ɗo deftere wiyeteende Almudel Ceerno e Commissaire Police, nde mawɗo men Bacca Ba. Bacca Ba, ɓurɗo anndireede Huseyni Ba, jeyaa ko Jamaal Waali to Fuuta Tooro, falnde Podor, Senegaal. O janngi Quraana haa o heɓi kayit hono lijji. O janngi kadi ne sariya e ɗemngal Arab haa o ɓaari. Caggal ɗum o yehi leyɗeele Aarabeeɓe hono Libi e Qatar. Ko to Qatar o heɓi baccalauréat makko, kañum e seedantaagal licence e ɗemngal Anglais. Ko caggal ɗum o yehi Farayse ngam jokkoyde jaŋde. O heɓi toon seedantaagal maîtrise e seedantaagal DEA, fof e ɗemngal Anglais, to jaaɓi haaɗtirde Paris 8, Université Paris 8. Bacca Ba heɓi fooftere mum, hono à la retraite mum, gila 2020, caggal nde janngini ɗemngal Anglais e lycéeji Senegaal fodde duuɓi 22. Nde ɗo deftere pentol nguurndam almudaagal nder renndo men e renndooji diine, ma humpiɗen holko fotnoo heen wonde darnde moni kala. Pentol ngol ma hollit timmal e ŋakkeede renndo ngo, gila to ceerno, commissaire, hoddiiɓe almuɓɓe ɓe e jinnaaɓe ɓe. En ngarii e tonngol deftere nde. Ceerno ko ñaadɗo, ceerno ko piyoowo. Almudel ne e yaadiiɓe mum ko waɗooɓe bone. Ceerno seerataa e fiyde, almudel en ne ceerataa e waɗde ko boni. Nde ɓooynoo yimɓe kalmoyi ceerno to police. Ceerno e almudel en fof ndonda pukkoya police. Ɓe kuccondiri e commissaire. Commissaire tuumi ceerno leeptude suhaaɓe ɓe. Ceerno yeddi haa jooɗi e leydi, wi woni ko e neede ɓe, needi diine. Commissaire wi mo needi diine alaa e ɗeeɗo geɗe. Ceerno wi ko e ɗeeɗo geɗe nehira, te ko e ɗeeɗo geɗe o anniyi neede suhaaɓe ɓe o halfina. E nder ɗum, ceerno e commissaire mbaddi cottumaami, lootmaami haa wuli jaw. Hol gonɗo e goonga? Hol mo wonaani e goonga? Ñaawane koye mon. Ngaren e nde ɗo yimre almudaagal. Almuudo. Ko mi ɗaɓɓoowo ganndal, mi winnda, mi saata, mi yaynoo e duɗal. Baydiyaagal kam e kiiɗagol, dursitaagol tawta keɗal. Almuudo. Dooyaali ɓurtuɗi e jaangol, saabii ɗum ko ŋakkeende ɗoyngol. Mi yana e alluwal, mi findinire piggal. Almuudo. Daande dow e nder jamma e kijjatagol, so kuñugol yontii, mi siñña sabu hulde paɓɓugol. Ceernam ko joom tenngaade, jiɗɗo ganndal, ina goongɗini kala jaltuɗo e ngaal duɗal. Almuudo. Njanngirmi ko ngal alluwal peecingal, ndonkumi seerde e maggal, ngal weltinimi e alluwal ɗimmal. Ngonmi sannda korsinɗo leñol, haa Geno newni ballal, Alquraana koolaami e keɗogol. Almuudo. Duɗal ina wayla gonal, baydayaagal to tafngo ginol, ceernaaɓam nehi kam needi ganndal, kala ɗo ƴaŋmi mi remi ɗoon lowal. Kuɗol Mamadou Samba Dia, giɗo ngenndi Pulaar. Hoore biir, ɗiɗi siilto, hakkunde hakkunde futuro e geeƴe. Almudel ina darinoo hakkunde almudon hono mum, ina miijoo ko gasata. Omo wondi e kulol ngol huuɓata. Omo ƴeewa Ceerno, ƴeewki ki ɓennata. Omo nafi pot mo alaa hay huunde. No jeyba makko o waɗiraani hay battini. Omo ɓoorni limce tunwuɗe, pakkuɗe, lammuɗe tot. O ɓoornaaki hay paɗe. Ɗum fof noon wonaani haaju makko hannde e ooɗoo kihiiɗe kadi kiitaaɗo e ooɗoo futuro mo jogoraani firtande mo so wonaa leefte e musiiba. Almudel inan tan ƴeewa Ceerno. Sinno ko sago makko darnga daroo jooni jooni, mbele omo fooftoo, ɓanndu makko fooftoo, wonki makko fooftoo. O mona tan ƴeewa Ceerno. Jooni kam o natti hay majji. O sikkata ko so majii tan ko loocol fawotoo e dow hakkunde hoore makko. So goonga noon, Allah ina hulɓinii, kono Ceerno ne suusnaaki hay huunde. Ceerno noon, innde mum timmude ko Ceerno Saada Alfa Hiimu Tafsiiru Mboɗeeru Dabbel Dia. Kono o ɓuri yiɗde noddireede tan ko Ceerno Saada Alfa Tafsiiru Dia. Omo faarnoroo no feewi e ndee ɗoo innde, ngati omo heewi wiyde wonde o janngu o wiyaa Ceerno, o faami o wiyaa Alfa, o tafsiri o wiyaa Tafsiiru. Saada noon ko innde malu to bannge Allah, kanko ne ko malaaɗo to bannge Joomiraaɗo. Ngati ko Allah loowi e hoore makko nde ko, loowataa ɗum so wonaa e hoore malaande. Yettoode Dia nde o tawri ko baam makko. So naamndaama Mboɗeeri Daɓɓel noon, o jaabo, ɗum ko innde sanndeyaagal tan wonnoo. Ceerno noon, kañum ne, ina ferli hakkunde nguru ndanewu tal, ina hucciti funnaange, ina jogii kurus juutɗo no innde makko nde ni. Omo yortina jabe ko aldaa e wirdude. Omo jooɗii hakkunde galle mo suwaa tawo gasde maheede. Kanko fof e waasde gasde, galle o ina jogii cuuɗi tati e caali mawki ɗo almudon makko njanngata, ñallata, mbaalata, mbeetata. Omo huufi loocol fiil kuuraa. Omo gasni tan juulde futuro ko ɓooyaani. Omo ɓoorni wutiyel meelis. Omo wakkiti ceɓe ɗe, omo ɗacci buttuli makko ɗiɗi ɗi fof e boowal, ene njaɓɓo henndu. Omo ɓoorni tuuba njawtuba koppi seeɗa. Omo fiili kaala ndanewa. Ceerno noon ko gorko dabbo, boɗeejo, joom waare juutnde e hoore mawnde. Ko joom gite ɓutte daneeje, joom gite ɓutte boɗeeje coy. Omo yaara hedde duuɓi 40. Ɗo jooɗii ɗo, Ceerno wonnoo ko e heblaade no noddiri baydaaji mum caggal nde ɓe ngasni dursitaade. Ɓee ɗo ina mbaɗi doggol, ina paɗi e yamiroore makko. Eɓe pada holko jogori waɗde ɓe kadi. Baydaaji ɗi noon ma ngon hedde 33. Duuɓi maɓɓe ko hakkunde 5 haa heɓi 14. Almudel yaarata ko e duuɓi 13, kono kanko omo nanndi e mo anndaa no duuɓi makko poti. Kono noon ne ko ɓuri heewde baydaaji ɗi. Ina jeyaa e ɓee ɗoo yaadiiɓe makko ɗiɗo ɓe o seertata jamma e ñalawma. Ko kamɓe ngoni Salif e Sala. Almudon ɓurkon famɗude kon, heewɓe e makkon ko mbaɗkon ɓuuɓe e koye walla e ɓalli makkon fof no woorunoo. Kala mo njiiɗaa e makkon sikkata ko jooni fini, Alla yeeso mum fakkude. Ina woodi nayo woɓɓe yaarooɓe hakkunde duuɓi 16 e 8. Kamɓe ngoni wallooɓe Ceerno e jannginde kam e reende baydaaji ɗi. Ko noon ne waɗde beynel. Ɗee ɗo ina ndarii bannge gooto. Baydaaji ɗi ina ndarii bannge goɗɗo. Wone ɓee ɗo wattindiiɓe noon, e oo ɗo sahaa ina kuli, ina moggi moggina, ina takki takkina ko gasata. Almudel koye maɓɓe jeyaa. Aywa, ngaree. Ceerno noddi e daande mawnde. Ɓernde almudel waɗi raw, waɗi ɗingi. Ko kanko wonnoo ɗiɗaɓo e doggol ngol, kono o ɓosi, o wonti tataɓo. O nootaaki. Hay gooto e almuɓɓe ɓee ne ɓosaani ngam nootitaade e noddaande Ceerno. Mate on nanaani? Ceerno naamndikini wondude e ɓamtude daande. Almudel siññi. O yehii ɓosde e yiɗde abbaade caggal. O miijii ruttaade e wontude sakket. Omo anndi ko piireeɗo hannde. Omo anndi kadi ma won fiyaaɓe. Kono o yiɗaa adaade fiyeede. O yiɗi ko wattindaade. Mbele nde Ceerno yettotoo mo tawa tampii. Omo yenanaa hannde ma ɓanndu makko ndu siimtu ƴiiƴam. Mbiimi, "Ngaree, ngaddon kirndi mon." Hay gooto e maɓɓe kadi dillaani ɗo darinoo. Hay timminɗo dawol e kirndol ko kulol haɗata ɗum ɓosde, saho noon mo timminaani walla mo addaani, wonaa dawol, wonaa kirndol. Almudel noon wonaa tan timminaani dawol, wonde ni ko tottaano hay mbuuɗu naane subaka. Kirndol ari, o artiri kadi juuɗe ɓole. Alaa noon ko hanno almudel dañde dawol so wonaa caɓaato gooto boɗeejo. Oɗo ñalli ko ligginde mo haw tampi, sali yoɓde mo. Subaka ñande heen, o ñalli tan ko boynude fuurna makko, omo wifa, omo yaha e nele on, omo soodoya mburu, naana, coccorde, simme e ko nanndi heen. Woni ene heɓi nder boutique mum, ina wondi e debbo caɓaato hono mum. Eɓe njeewta, eɓe njala, eɓe tappondira kelle ko gasata, eɓe mbadda heen simmaati. Caɓaato gorko loowat jardugal mum haa heewa dag simme, o huɓɓa, o fooɗa, o wukkita. Cuurki yaltiri hunuko e kine fof. Caggal ɗum, o weeɗa ngal caɓaato debbo o. Oɗo ne fooɗa, wukkita. Heen sahaaji, cuurki maɓɓe ki naata ɗe gite almudel jooɗinooɗo tan e damal bitik, elle deenooɓe. E dow ɗum, o tokno. Ko heddii e cuurki maɓɓe ki ɓenna, faya boowal. Ndeen ñaltoyde yontii, caɓaato o wii mo yo yah haa kihiiɗe o arta. E ngaan saanga, ma o yoɓ mo kaalis haa heewa, ngati ma o renndin dawol e kirndol fof, o totta mo laawol gootol. Yantude heen, ma o fawan mo heen goɗɗum. Almudel ñaltoyi wondude e ɗamaawu mawɗo. O fawaa ko 30 mbuuɗu, 20 subaka, buuɗi 10 kihiiɗe. So caɓaato yoɓii mo, hay sinno ko 40, ma o male, ngati ma o dañ moftude buuɗi 10. Ndeen tottude dawol yonti e tisbaar, almudel fodani Ceerno timminde dawol e kirndol fof saanga futuro. Ceerno futtini mo gite mum boɗeeje ɗe, wii mo so addaani goosɗe ndoondo mo. Almudel ruttiima to capaato mum. O hiiri kadi ligganaade oon. Ndeen alaa ko heddii so wonaa hootde, capaato wii mo yoɓataa mo hay huunde. Nde almudel naamndinoo mo sabaabu, capaato o jaabi, "Eh, aan ko kowri, kowri e haraɗin kiif kiif." Almudel haali wondude e ñirɓinaade. "Hey, miin mi wonaa kowri, Mi wonaa hardaane. Miin mi wonaa kiif kiif. Miin ko mi almuudo pawaaɗo dawle kinɗo. So mi addaani ko mi piyeteeɗo. Safaatu wii, mi wondaaka ɗum. Miin mi yoɓataa haraadiin. Fokkit. Almudel wii ina saloo. Ɗoon tan, cabaato o ballii mo, fooɗi mo haa o yetti, melti mo hello. Almudel wulli no daande mum fotirnoo. Cabaato o kadi gijii mo. Fokkit, ummo ɗo. Mi nodda police jooni. Almudel darii ina ɓisa. Cabaato kadi yaaɓanii mo e yiɗde meltude mo hello laawol ɗiɗaɓol. Almudel dirti, yaatiri caggal. Cabaato haaci e dow makko. Wi, ummo ɗo, bashara marab. Almudel darii, woyi haa tampi. Caggal ɗum o hooti wondude e kulol ngol o waawaa ɓetde e ɓernde makko, wonaa e hakkille makko ne kay. So goonga, o woyaano ko cabaato o fiinoo mo ko. O woyannoo ko jogornoo tawoyde to ceerno makko to, ngati ñande heen ko kanko gooto wonnoo mo addaani dawol. O fodaniino ceerno dawol e kirndol fof. Jooni o dañaani wonaa dawol, wonaa kirndol. Hannde so ceerno waraani mo tan ma o male. Hoto Amadou Bayel woni? Ceerno naamndii e daande mawnde. Mbeɗen ceerno. Almudel jaabii to caggal doggol to. Mate cekke ndondo ma, mate wonaa ko aan darinooɗo jooni? Holko mbaɗtaa to? Ko mbaɗtaa toon? Ar ɗo. Ko aan foti adaade. Naane ñalawma a tottaani dawol, haa noon, holko mbiinoɗaa ni? Wonaa haa kihiiɗe. Haa noon, holko paɗɗaa? Almudel ari ina jas jasno. Ndeen o ɓalliima, ndeen o ɓalliima ceerno, oɗo wii mo, aywa, addu dawol ma e kirndol ma fof. Jooni ne kay. Ceerno, mi dañaani. Heen sahaaji so almudel huli haa ɓurti, wonata koye meete. Hay so goofki ma rondaama suusa. Ceerno taƴi haala makko ko gasata. Ar ɗo mbiimi. Ceerno war jam, jam, jam. Mi liggani capaato hannde fof sali yoɓde mi. Ceerno, mi wonta ligganaade capaato ko heddii e nguurndamam ko. Mi wonta rew e capaato. Mi harmini rewde capaato haa ɗo haram haaɗi. Mbiimi tan ar ɗo, ɓoccoonde somnde, ɓoccoonde ɓinnde haram, bamngel ɓinngel haram, ñaw. Ko njaɓanta ligganaade capaato, saka ina saloo yoɓde ma. Ar ɗo, mbiimi. Aywa, ɓooro kippoɗaa. Almudel ina ɓooro forokel mum lammungel tuundi, ina siñña, ina gergerta. Ndeen o ari haa o heedi e yeeso almuɓɓe ɓe fof. O dari, o hucciti e ceerno. Hippu, mbiimi. Ceerno haaci e dow makko kadi. Almudel hippi, forti, wi loy. O muɓɓi gite, o waddi heen. Ceerno ƴefti loocol ngol huufnoo ngol. O suuti junngo makko ngo haa dow, o artiri ngo e dow keeci almudel. Huunde waɗi tal. Almudel haaci no daande mum fotirnoo. Woy heegam yoo, mi maayi. Feeram boni yoo, mi wonta wattu. Mi harmini, mi harmini ceerno. Mi harmini haa ɗo haram haaɗi. Ceerno kadi suuti junngo laawol ɗimmol, tappi e keeci. Huunde nde kadi waɗi tal, ƴiiƴam fucciri. Almudel kadi wulli, wondude e dillinde keeci. O memri ki junngo makko ñaamo. Nden o tini leppeeki ƴiiƴam, o ɓeydi e kaacaali makko ɗi. Ceerno ina ɓafa, ina dilla, ina ɓeydoo ɓadaade almudel. Omo ferlinoo, o ferliti. Omo fawondiri koyɗe, omo haajondira ɗe. Omo haala, omo huɗa, omo fiya, omo mettoo toni, ellee muccoowo tankal. Ceerno ina ɓeydoo fiyde, almudel ina ɓeydoo wullude. Ñaw, bone naata e ma. A addaani 20 dawol, a addaani 10 kirndol. Hoto pawɗaa ɗum, mbiimi? Hoto pawɗaa ɗum? Giƴiraaɓe ma, mawniraaɓe ma, hay miñiraaɓe ma timmini dawi mumen. Aan ngaraa aɗa haalana mi ko mi nanataa. Hoto pawɗaa ɗum? Hay nokku kay, Ceerno. Hay nokku kay, Ceerno. Ceerno, ko cafaato jamfiimi. Cafaato ko jamfante, Ceerno. Ceerno, mi harmini rewde cafaato. Ceerno, sakko mi. Ceerno, muñanam tan, mi wonta wattu. Wonaa ɗum, aan ngonduɗaa tan ko murtende. Hol sababu? Hol sababu tan aɗa liggonoo cafaato, saka ina saloo yoɓde mo? Ceerno yam, ko 10 mi harmini. Ceerno fii haa tampi, woppani hoore mum. Caggal ɗum, almudel yehi, yaadi e wondiiɓe mum, yeloyi hiraande wondude e ɓanndu huɓɓundu e miijaade koreeji mum. Baam makko, yum makko, mawniraaɓe makko ɗiɗo rewɓe, gorgol makko e maam makko debbo, jibinɗo baam makko. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde, so Allah jaɓi, ɗo almudel ari e miijaade koreeji mum, ene miijoo mawniraaɓe mum, e yum mum, e baam mum, e gorgol mum, e maam mum. Ɗo kaaɗten haa ñande wonde, ngartoyen heen, so Allah jaɓi. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama.